Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandirabe wondabe a computer pula ku civi misimi na kidomo lo miofni on kala on tafiti fo andre lesde do yaru ndere amodo na wal bile bana ko wa hande boy ngari be tindino je meden daga hande der rawa sendiri be pirata nego telephone en andi goddo foti wawa pirata telephone mara ko banata be telephone part be telephone manasta baza manasta facebook anasta galeri ko watta pat do ya wawa bo winda na goddo fere ko ami ma ko ha gru fere o winda ma libo yarba vocal to be tari be mbedu man to be wolwi bo wurto tap to mbado ma to be wi'a yo way non watta ka anna bo ambo a anda goddo fere on pirata telephone ma ngam majum da application do mi waddi awa estala nga telephone mara to wodi mo pirati konte ma application men ga hollete mo ga hollete adresse ma ko ga hollete a itta mo bo a désactiver mo ndero mai to be kollete adresse imle ma ko futa memini be kollete nda ha woni nda inde ma ko be kollete adresse di ma ko complete ga maju watan video ma kiro daga ran ga heba yatini wore may noti ta misala rogo amma hedde ko may do to arande mara wargo hashendo inete nga computer bula ko civi taji to abunu ga laru gal jungo mara nyamu ha bindi bodeji be winti sapo nami ma do bindi bodeji mai abono heba tininoje je min gaddi fu heba larade be koydum en dembo tangi je te like go video je may to wodi ko ngid jam tago min ko bo wodi ko ngid be zango mon foto binda na min hales video may don ha commentary on asana min commentary je encourage go min ga heba min gada ko adono go video je fere fere tilimdi ngama je mo fuddi largo video may bo habda larangol daga arande haya gora gare banano en bino heba o yano tininor may no te tammi salo rago amma hedde ko may kala ben be abona fu be kabda be abona larga jungo makko nyamu habe bindi jabone haro o mema do bindi may banin to do be moemi do dawe ngadani be alama lengure lo sa o mema do lengure may banin to do memi be ngadani me ko kanko ita to isa o mema kedungel do kay ba de bingel be video ke sol fu heba o larangol be koydu dembo tangi jito bargo haado like a video may ho ba on kolla min video may fottani on dembo ta kejite wargo haado ha committee ona sana min committee je encourage go min ga heba min ngara ko adono go video ji fere fere tilimdi amma jun tangi jito wargo haado ha share mali bo partage o mema ni partage lien video ma haa der groupe ji modo whatsapp telegram facebook e konan di majum arande mai ni mb nja play store made in nja tel sa application ma se ngaranda play store ban ni en fo comme fo anda play store ma babal tel sa application jito nasi ban ni do se to nasi ban ni do drive sa nja fo se ngara babal wal ko research nda dum haro babal wal ko research haro se patta ba sa mbinda en conti na o ngimi windani do haye se kanji mon tabiti no mbindi ban ni non gimi ndanu haye se kanji mo do sa me ma do to to me mi do application ni ma dinga ra di jour amma da application ko sanga 3e do danga haro amina sanga bangia ngaro tabiti na application ma do un hanga non ko si danga haro don ko si ngaro sa on installa nga bo min jami installa nga ton installa nga on timini do sa ngaro me ma ha ouvri haro sa ngaro me ma ha ouvri bani to me mi ha ouvri do sa on den application mo do go fe ba timina toto nga wadi banin do un publicité on dara be wi fermé on mema to ngia fermé bon dara haaro ha babal be wi avance go daru haaro sa mema dum banin to memi ni direnda application modon to nga wari banin do nda babal on garta on ngada recherche ndaru haaro haaro no ngarta on mema ngada recherche on ngia wodi mo pirati ndera application ji modon wodi mo controller tawna malli bo wala sa ngaro mema dodo do kunga ngago sakaro sa mema do banin to memi banin do sa ngara o mema haro haro to memi banilo sa ngok ka autorize nga jama autorisation sa ngok ka autorisation don ko kinga ranga dani o banilo sa ndara habe wi ferme bano ko mi bi non premi nda dum haro sa ngara o mema ferme ndare application mere ngara ko ta nda haro dirabe haungi do haito do wadi 100% den application ma ko resultat yo to wodi mo controller town balli bo to wodu no mo controller town be kollaw banin hayto do yai 100% den bon dara telephone modo may bangel lo bouge application may amma futa huil non ta haydi non banin may on application may nga way tammi on ga dara ado ga do bouge telephone may bien on andi do sai en dena sai to ngi do may wadi 100% la dum ha do ngi dum do 30 sai en dena dum be akilo de rabe le riya nga ho sai tang sel da ngi di galani no de ninga
kado ya karan kasing jota and then I say to engage sampusan wadi babal mai to sampusan wadi ni do kan telephone men mai be hore mum application man hokkata in da no telephone modo woni to wodi mo controller tangel be biaw to wala bokati kamma je en do de ni do en jakade de rabe Jenny tigande der rawe dum hosi wada 2 minute banina ko yanta minti 30 mi don wanno push to nda to dum gadi banin do kam yo nda dum hado wala mo controller taw tamin dari nda hunde do resulta mai holli wala mo controller ta nasta banin do wala mo controller ta nasti hado wala mo controller ta pat tami to be ngaddani bannin be ngaddanai address email ngaddanai ne application faire be lo baringa inanda ke wala mo controller ten to don mi tam mi on fami deri rabe gamma jondo to video mo ngol fottani do tata o ngejjita partage ngol deri rabe modo luttube hamba bo be ndara be naftoro be majum gamma jum o ngetta ma deri rabe wassalamu alaikum.